Jimi Abou Morom e sawtowol Kadiata Malick Diallo e Fouta Media TV. Ndeɗo yimre wiyete ko laaguji ko ɗum woni titone de mi namdinomomo kanko Abou Morom yalla yurmomo yafomo holko woni laaguji o wi laaguji ko rescappeji o wi ko laaguji rendidiɓe mone gasuji nde wolde digui dirali ngayli ɗon dow mobilaji bidogol diyal heewani sakkosaji e kala teddendi nafkiji mofi petilaji newe cerɗi jaaɗi wuli kono goppani kanuji nduko deƴƴani kurene cawla e bangeji lewlewndu wurkiti cuurkiji saatiji coñe wonkiji nde leydi wuli afaruji o biiji dajjiti otoji sori mori e talambiloji kure e nguuɗa e sotiji oɗon dunca musibaji sabu fiiɗunde ndi gendi ɗum ko hanki tan ɓooyani tawi ma wiye en ko baydaji gila laamuɓe jettaki fannu hare ɓe paamani garmi garaɓe gowani dartol Muritani ɓe janggani hay seeɗa koɓe gandi ko mañeje e maldeji o wi laaguji to yaadiɓe goni laaguji to yaadiɓe goni jaadi kon mon jogitari bolon dewdude ɗon e laddeji kuudo ɗon lawe seppoji ndiwon bolle e jammaji oɗon muñi heegeji on daɗani e ñabbuli oɗon konno e karciji e kaymiyon guli ceeɗuji kaɗanta on mboyuji ma ciyam toɓo ndunguji kaske jamdi e nangueji ɗum ko jelgal koniki ha ñande jamfaji bolumbal bone wulli jara yilu lital liita darga wutti kenebde wutti wuli ɓuuɓani ma awiye jirwani wargoji o yamiri Salah e boylin yo wase salen yetinaji e halkare Amadou Racine e bomare Yaya Sare idel buye e miñiraɓe Saydou Sow e Sosidi e luuti Sow e lamtoro balɗe tati ko liggaɓe to e inal basuji ciile mbeyi e aslat e bas jereyde dute ndoki goto goto on bettama cente on coggama ha kasoji on meƴƴama e ɗen niɓɓe on cuddama sira mumel guite kaɓɓama callalle on geƴƴilama selluraji on dumbama kantare golle on gollama e kala konwaji on kirsama e dow lawol on beddama pobbi e boyeji on dokkama on satu on kattama Mauritanianaɓe kala jinwima ñande julde on jaaƴaki nde nene soyni leƴƴaki ɓikkon paloyi mobilaji namdi baba so jultani debbo ne fade mandaji ɗanniɗo tottimo ɓatakuji ne habramo manda wodani sabu yanoɓe ɓe guurani o hiwti o woyi o deƴƴani laaguji so on kaalani namdan ɗe on jabaki to saare ɓeɗo heedi mi ritto komi ƴettowo ratu e tame komi naworowo mi ngaylo tule irtowo mi firlo geral on bittowo so guitam jani e suliyeji mi yitat mbiɗon woni kudduji e paltuyon tawi moƴani e ƴiyon sarsa e yetnaji on satu somi ruttima PRDS ma wiya karmodira e ɗanade alay sago ko ñawore warɓe koye ko heferɓe ɓe kefori ɗiɓe tubani maɓe tuɓɓe teddani garñat loppet sariyaji e dibiteji Cine e Sénaji ɗum ko juillet 1993 Ɓiɗɗo Pullo and the Mix. o wi ko gonga a haalani ma a wiya gonga a haalani satu ndiwɗa réfugié ji o linɗa leñol négroji tettuɗa gueson waloji hurum alana jumaji jaam alana jangguji baba lepta wiyani yimma bayɗa entani adda ɓola luuki rewɓe nawe basuji mi mumar somi haalani dara dowri a ɗaccani orde ɓesdi a hombi ma jibtinde a heddani jofanoji winde gonti boli sippoɓe hendu momti tufdeji diga ko jolti duumale ndondi laati cuɗaji arme ɓofti jomen jaɓɓi laaɓi gardeɓe deggini coggi ha maayo jerƴa tacci waɗi hen jooli muti ɓeya e lekkuji jooɗi
eles fermeje ɓe cakki tawi godani ko cakkori heege ñabbuli koɗi saatiji e maayde dooki so wona hay seer faabi mamo ladial duuli heddiɓe jeewa teeli ngala haqqeji mbeeli ɗum saabi miccimi ngam fennude Maawiya taarih holmo jangi ma ceerno holmo tuugi ha waɗa e réfugié ji Maawiya sa nimsani a hulani a ruttaki gartal réfugié ji a jaftani aɗa dondi a dindani a ƴarguinima a ƴeccani kowri ena hormaki haqqe aade a fankani leƴƴi Mauritanie a fondani warnoɓe a ñawani boylile ena sokani wayda Yahya a ɓorani Salah ena dumbani te ko seeɗa e koɓe kaani jawdi ɓolɗa a ruttani elewuji e jangguji e kalasuji ɓe gartani fonctionnaire en e palasuji on haqqe ɓe keɓtani gure duppunoɗa mahtaki andu Mauritanie ndi gendi miɗen piilti cosanuji gila e Manna e Dia ogo laamu toññoge lamtaga gentu saare e Tekruur totti Tengella e Almami ko looɗe tan e mandeji koɗorɗe e gentuji cuuɗi kaaƴe e cakkaji ñaaƴe tengu e batteji ko haqqam momi ɗaccani ha gulali e luukali ñande bawɗi e sabareji waame ƴiƴam e beddaji jonki e selkaji sari e soyde e jaasiji buubi cawla ko seedeji golal kanu e jemmaji diƴali e bomboji waame ko jattiji wona Maawiya e polisaji ñande barkewol e barkewol woote ndekki ɓesngu lappi kawoji gila tongo e deebeji totti gula rasaŋeji nguron huɗo e kaymeji dari e yeeso gardeji gaña waɗi ko leelani guumal takku gilleeru curu ministére ɓe mbermbili o mofi laaci mum o teggil préfet lomi yolde teeli o nattini bakane o uddi o leeli nofru o hetti o mecciti e bureau jengti e hojomaji tawi o wujji tata ko hoolaɓe jottodi cheikh kame miñume boyri ɓe lati baafal ɓe udditi e nder bureau teppe ɓe dippi lataari e pette jaadi kelle kame gubbe ɓurti ɗeɗɗi ha muusi ɗekidi woyli e yallali kewti coofe mbaɗi colla timpi hendu mayde ɓuɓiri less sarbu boni cartu wimti ngudon ɓakɓakti mbidus maayo ngo e geeti donki ittude o buna tuuni o bonniti o bonni perdes o ɓocciti o yaari sori mum nde o ɓadi jamɗe loggi barbale waaki nguru mum kuddi gañinoɓe jaggi garde bou garde yon ngari mbani petelaji ngayni mooɓe mbaɗi diram muñenon jeccitaaki ha jetti cerɗi ɗi newe ɓe cukkiri jeeƴi galaŋeji pardoni gite juhi geeni tourni naafde caɓi riba warni payen dow ha to qaadi kaso mon duuɓi jeeɗiɗi gaña mon hanti niili démocratie de ni way laabi Maawiya ɗo ndiɓe sariya mum e doole tuugi tribunal kiifa dawri procureur witti yurni tawi ala hayɗo tuugi wi ɗale ɓayri yawti nene namdi yenande wardande amdu e fenande takka kuudeta e fepindade ko raciste malɗe andande caabiɗo ndeɗo aññere Maawiya haɗimi maleede nde warma e ndeɗo jeerende hadma hay juulede aɗa deƴƴi e ndeɗo lelde a ala koddiɗo e ndeɗo falde mone ittanma yeewende ko hendu tan e nde tulde ma jemma niɓɓo e koode cel wona suddare yurmede yo won haddare kabri yo won yelumare fittu sarama molorde mayde mi ɓuri ruttade baba naywi sunade giton genda e soynade ɓikkon maɗa e sabbade ko yati mon hande e heege yirde maɗan yaadiɓe ceerani garangi duwade dufa gonɗi ɗala yomede geson wale men fonde takko koylon sara tufde koyli gawdal waltirde lumbi dayri e cilwaji ngoral jimi kagulade gural meɗen saare ɗo soro jimata juuloɓe rimbu une semeɗɗe
huddu dimaɗe e jarli dingire boowe lambaji wonti base militaire base marine ƴiƴiɓe wayde mboros sagataɓe boylil hurjo yontaɓe salah dutale aslat ubbiri wurɓe gradeur yahya sukuni yar haqqi nene e bojji omo denga o firlo yanande o dooka o nodda kono o jaabaka ciliw liwon omo moyta o taabo ƴiggito sayta yide ɓiyum ñaawaka o turo gonɗi mum o momta yama mayɗo ma wurtu ko wayno ejol jaabimi nde fajiri feeri comi ciiki ndiwri saye asamana kenal soyliɗanimi yetana sal jaabimi gueɗe gueɗe toon mbiyetemi min ko mobile da simi yetana oumar to e baari boylil tiiri ɗum duppi ɗo e saare min keewi wod gasɗe laaftani rutto yettunomi arme minen darottono e naange anɓe gendi riwtoɓe hande ɓe goni wastaɓe kuutori miijo leñe meɓe jaɓɓi teddugal arme jikki jikku jam faade mbarimi min e temedde holko mbimi saka mbaɗmi nde pindinami coggami gasmi gaska mbaɗetemi koyɗe juuɗe tongami ɓe kaɓɓi guite ɓe kasnimi paammi nguruɓe mbardimi yoɓe gandu guila joni dargal woɗɗirimi jobdi ɗalɗo wurɓe mayani on omo e jimboji assalamu aleykum bandiraɓe Fouta Média TV mi salmini on noon kala mi yetti on dendagal bandiraɓe kadi artuɓe ɗo henne e haala ka joni kam mataw e jofnirde haala ka tan no Hammad yiɗiri ni e no Cheikh Oumar wiri ni mi waɗa hen tan jimol battindigol ɗo koto Abou Mborom yimara Pular o wi Pular ko nenam ɗum noon mi rokka on ngol ɗo jimol tan uddiren yewtere nde ɗum noon on dendagal bandiraɓe Allah jarama on jarama yallah winda noon baraji ɗum noon ko heddi ko golle ɗe mbiɗen ɗe e wawde rendinde ko liggi ko to banggue ɗemgal ngal Pular e mbawen ƴewde holno ɗum wawi yencinirede ha wawa naftorede wona duttorgal men enen kala noon bandiraɓe on jarama mi fawanono hen yimre e Pular ko nenam Pularam mi yewnima an endu nenam gila e niɓɓe ha e le lebbe jewtowo wonki am gila e koode less asaman haɗa raaya kammu am kenal na sooya calline coora aɗa foofa yidde am idoriɗa ko fewdemi reedu muusuji ñabbu am jibinɗami musninɗami mbabɗami keecima haɗami huufa aɗa teppomi jalanami moosoma lela e mbotu maɓɓa juuɗe ha yonta ɗoyli am jeƴa seeɗa mooya seeɗa haɗa ƴeewa korsa am jolal waalo duujal jeeri aɗa haala ɗemɗe am kiwa ondoɗa ngesa baaboyi aɗa rofta gawri am huna ñuñjoɗa leeleji aɗa dakka kodde am gesel liige mballa e nambu jeslaari nguura am paɗon mukke kame dey maata ñantorɗe sorgo am kosi e ñagga kame kaasaji ɗum fof ko koltu am lahal eeri kame jaɓɓorɗe ko neesu am ko jelgal am lawam laamtino guttimi aadaji hanki am ndare mi ɓirat heen mi fendat heen jaɓɓorɗe keddamam Pularam ko an woni lampa ñande jamma niɓɓo am ɓiranɗami ñande gaynaka hiɗini liggini hiɗi totti kuunoji tuyde am diwoji heege am ɗiɗi ko wame woote ko muudo kaynoji nebbamam to ɓe donano duumale ñande ndungu keccolam ɓage mbewla carte kuuna noddoji mbimi am Pularam ko njumri ko ndayri ar loɓɓo limba mam ndare laabi boli sippoɓe namde nguru waɗam jubi julli tawli jonki ɓiri wucci coñcuɗam ñalon kuuni doktuɗi ñuuni oroji durwalam mi woyi gosta kon wayliɓe hersinɓe Fuuta am aduna hande wayli mbaadi jam fima ɗemgalam Abdoul Bocar so wurtannoma haawe yonta haɓeni kala kami famani caññoka goski mum homoni leeli geru wuro kaaƴi aññere faaro am o salino tuuba kiri hoynoɓe hawo maayi tedduɗam o feri laabi o ferdiɗi jayli jiitoji gonga am Pularam mi sekki jamma jingoji jaawe am arab wolof kame soninki yo huɓɓu jayli am mi lumba mi ile mi soromaje hami yiita korsuɗam celel wilta jawle ne karla e selkaji ɓalji am
kala mo sikkiti o mbimi ma yiitu jikku am subaka jango nyande kanu dilli kure na cawla nange na nyawla mbimi am na jellito dum ko 1985 bandiraɓe wonɓe Fouta Media TV on jarama kadi on duttama duwaw e seedantumagal tarih ngal mbaɗan ɗon o gorko pullo Mauritanie ngendi yanke jaydi yanke yimi yanke dawri yanke ono jinnaɗo men Abou Mborom Gueladio Ba yo yurmede Allah wone makko kanko e maaɓe julɓe kala on jarama